musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñjay ɓataake bindaɗo naasaande nogasi jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɓataake men faati koye cellal ɓalli no kewɗen wadde e kala alhamisa nayade ko fate banggue cellal ɓalli nde toon eɗen gandi hande kala mo jiiɗa wi ɗum no mbadduɗa e ɓandu mo jiiɗa kala won ko jambit so wona koyɗe ko hoore so wona hoore ko keeci so wona keeci ko koyɗe so wona koyɗe ko reedu so wona reedu ko jiilol so wona jiilol ko musalla jirliɗo e nder ɓandu kala woni hen hande nguuri ko poɗɗe ngam yarde poɗɗe to banggue jogade ɗumen ɓernde so taasi o ngabbi koma jara so jippima koma jara so weltima ha ɓurti koma jara so mettini kadi ha ɓurti koma jara holto paɗen holko ñawnata en holko sellinta en holko jeeyi sababu hande ɗi ñabbuji keewi mo jiiɗa kala ne waya mo jiiɗa kala ne jogui ordonnance uji ha heewi ñallata ko yarde walata ko yarde won hen tampi nana jooɗi ne padi tan ha mayde ara hankadi ni holko ñawnata en holko safrata en hade men ñawde holko poɗɗen wadde ha ndenen ngal ɗo cellal gongal ɗo aɗa yiya jiiɗe ma aɗa nana nanɗe ma aɗa jogui ñiiƴe ma aɗa yahay koyɗe ma aɗa jogui sembe e hattan ma holko poɗɗa rentade hade ma ñawde holko poɗɗa rentade hade ma nattude yiide taw wona tan rafi keɓto yiiɗoma taw ko rafi mo ganduɗa oɗo yettima won nokku ene taga ñiiƴe ma yaade walla ne taga nanɗe ma yaade walla ne taga jiiɗe ma yaade walla ne taga koyɗe ma yaade hoko jeeyi sababu hande rafiji kewɗi jillima ha ganduɗa sukaɓe tokkosɓe hande mbasi gorago ustorama won hen ni yeehi ha laaɓi holko jeeyi sababu holko ñamete holko yarate holko foppete walla holko hefti en e hol peeje ƴetteteɗe gilɗum jogorani dominde en musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe eɗen gadoro taw an o musidɗo tedduɗo gonɗo e golle mum walla gonɗo e suudu mum kettotoɗo men ɗo gonɗa kala mo ɓernde mum hande faaɗi joguiɗo stress miijoji ngabbi e mum tinno weltin hoorema aduna o ne faaɗi ken gasoɓe enen kala garɗen ko jeere seeɗa noon mo guurata e oɗo hen aduna weltin hoorema yañu fittanduma woto jaabu wurde mette uddit ɓernde ma wellit hoorema hetto jalnika e kala saaha softin ɓandu ma yah e yiɗɓe ma yewtu jal fiij ganda tan ka gasowo hoto jaab wadde ko boni ɗofto sarɗiyeji joome kono ndimagu ne rokkuma uddide ɓernde ma e kala saaha hetto kene jalnuma laar e kala saaha kene jalnuma kene sukkita ɓernde ma goɗɗoɗa kala kene wiye ñonkoto adda e ɓernde ma caɗele neɗɗo yo rento wuurde bojji e mette ɗo ko soora en jeeya jeeyiɗo hen ko arabe ɓe yimmoɓe luga holko jeeyi sababu mawɓe men jaltinen oɗo segene ha peewi mbatti firde ɗum ko jamma jenggi koode ñaari wiya leele ko kala on saaha kettoɗa weltina fittandu maɗa ko jeeyi sababu ko ha beltoɗa
mawɓe men kala koɓe mbaɗi hanki ko ha weltina men. Leeɓi kewɗi piyama pentama fentana ɗum ko ɓe jambareɓe, ɓe joguiɓe mette, ɓe anduɓe koye men, ɓe yimɓe jawdi, ɓe ñootobinɓe, ɓe hulɓe deedi, pop ne hen. Sa heeɗima softinma wurtinma artirma e saaha ha gonta jambaro. ɗum noon neɗɗo woto jab mette ñaama ɓernde mum. Neɗɗo woto jab sunu hoɗo e ɓernde mum ha feeña yeeso mum. Neɗɗo hayso tawi a ala hay mbuɗu kewɗen wiide kala saaha wona haalis weltinta neɗɗo. Won joguiɗo haalis ha heewi mo weltaki, won joguiɗo galleji ha heewi mo weltaki, won joguiɗo otoji ha heewi mo weltaki, won joguiɗo kunori ha heewi hande ɓurɗo mayde windere nde kala. Joguiɗo nayyi e beyi e baali gueloɗi kono ɓuuri tampude, ɓuuri hewde kadi caɗele. ɗum noon holko weltinta neɗɗo jabde hoddire ngo Allah fawi e ma, tene kadi ganda ɗum ɗo ko fawre Allah wona fawre neɗɗo goɗɗo mbasa tumde hay goto. Nguura gurdam ma moƴƴam, nguura gurdam ma pewɗam, jokkodiriɗa hen enɗam, gona e mbadi peewal. Mbasa jabde ko wiyete stress ko ñaama ɓernde ma. Mbasa jabde wattude e kaari haqille dañi resi mahi jibini wawi qur'ana nañi ɗum ay mbasa wattude ɗum nden wonta ƴiƴam dogojam e ɗaɗi ɓandu ma. So ɓooyi gonta kirowo kiram musɗam taw ko kaari waɗi ha dañi ko an a waɗani ɗum. So ɓooyi gonta ha side bonɗo hankadini natta e gueɗe goɗɗe, natta salminde yimɓe, gonta ɓe contre ɓe. Soɓe ñanti mbasa wiide yooɗi, soɓe dañiɓe ɓe mbaɗandi ko dañiri ɓe ko business uji, ɓe ko wuyɓe, ɓe ko naggam, hankkadi natta e gueɗe hasidagal. Neɗɗo woto jab gueɗe ɗe pewani naata e ɓernde ma ha ñoodo binma sala ɗum. An musidɗo tedduɗo gonɗo e suudu mum walla golle mum walla e boutique mum ɗo mbawɗa wonde pop, kala ko jambitta e rafi goɗɗo hono ma ene jambita ɗum, ɓurodirɗon tan ko muɓɓude hunuko mum. Kala ɗo mbawɗa wonde e dewgal e ceergal e golle e jonde e dañal e basal e cellal e ñaw, kala ɗo gonɗa andu won gonɗo sarama ko joguiɗa ko ne jogui ko ɓuuri ɗum, ko mbasɗa ko ne waasi ko ɓuuri ɗum, ko muuseɗa ko ne muusa ko ɓuuri ɗum. Kono holto ɓurodirɗon to banggue deƴƴere, famde hankkadi ko jogui ko ni fellita yejjiti ɗum huccodira hen beele foola oɗo combat ni tan foti. ɗum noon ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe hande mantiniɗe e nder oɗo hen aduna. Eɗen ñaagui yo Allah subhanahu wa taala rokku men no muñirɗen. Hanki en teskima mawɓe men ko joom en pine mawɗe. Mawɓe men hanki ko joom en pine mawɗe kayne. Sernaɓe men ko joom en pine mawɗe. A yiyat ceernajo so tawi o jooɗima, babiraɓe jooɗima gila subaka ñamani jarani koye korka wona, walla almuɓe makko nani ko tampuɓe won hen cuwa tawni hay wottade tene ni ngala hay jatigueɓe ko heyɗuɓe. So tawi o hippiti deftere nde omo darsinaɓe ko luga walla ko sariya walla o faccirantaɓe ko qur'anil karim o, kala ko wawi hen jangguindeɓe so jangguiniɓe ha ɓooyi o hippa deftere nde seeɗa o natanaɓe darol. Darol ngol welaɓe ɓe jala ɓe jala ɓe jala haaɓe jejjita koɓe heyɗuɓe walla haaɓe jejjita ni ɓe ngala haydara. ɗum serna men ɓen mbaɗa ɗum ha oɗo ñalawma hande. Soɓe kocci micro je ɓe kaala, soɓe kaali ha ɓooyi ɓe naata e daari beele yimɓeɓe jala jeeya babiraɗo joguinoɗo probléme uji kewɗi dépasse jala ha guite mum gadda gonɗi ha welto. ñande hen seeray sunu, seeray ñaw, seeray basal, seeray caɗele, seeray fo ha laaɓa. Mawɓe men ne hanki so tawi aare jonɗeli mabɓe ko wayno belguel, mbiyata belguel, so aare belguel mabɓe aɓe nanga hanki tarihaji mabɓe, kala mabɓe kalɗo histoire mum, a jalat an hoore maɗa ha jejjita hoorema, jala ha jejjita joom suudu ma, jala ha jejjita ɓiye, jala ha jejjita ko wonno e poos maɗa, firti ko a weltima.
ɗum tan ene safruma ene sellinma. ɗum hokkuno mawɓe men gurdam. ɗum addi noon haɓe perani men ko wiyete denɗiraku ha mbawen toñodirde e koye men. kalɗo tolniɗa e caɗele, kalɗo mette ngabbi e ma, kalɗo joguiɗa goƴa aduna ha ɓerde ma nde hiɓɓi, ha rafi o tampinma, ganduɗa e hoorema, so denɗe ari tan yanoma, jalnuma, haalanma denɗiragu goto, ɗo waɗi hunde, ɗo waɗa hunde, jala ha jejjita ko gonduɗa ko, beltoɗa hen beytoɗa hen ha jejjita ko gonduɗa ko. ɗum ɗo foof ko pinal aduna addi ɗum. joni noon enen hande so en cikki hande aduna o tan ko ma mahen, ma dañen, ma nguuren tebbuli gertoɗe naggam, hankkadi batten haqqillaji men e joguiɓe, batten haqqillaji men wonɓe dow ɗo joɗiɗen kala ko kamɓe kaleten, ko kamɓe tindeten. ɓerɗe men ɗe ƴogat, ɓerɗe men ɗe ngabbat, ɓerɗe men ɗe tension ngaji ɗi jahat dow, so ɓoyi enen kala en dafete. saabu hankkadi en jiyata en nanata so wona kaari ko dañi ko dañen ɗum. kaari fiima e maayo yeehi, Allah faabima ɗum eɗe bempeƴƴe bonɗe, naati Europe nan toon jooɗi, ten hay gollaki taw tan hanti nani e naati tan tension ngaji fof ngabba. ɓe joguinoɓe alluje beddo, joguinoɓe cabbine ndewe nayyi beddo, joguinoɓe jale ne ndewe ndema beddo, goto fof ɗo wonno weddo, ɓe paye Maroc, ɓe paye Libi, kadi goto fof yiiɗa yaaha. tension ngaji ngabbi, ay wona noon ala. kaari dañi leeso mango, leeso mango, leesol mangal hono rewɓe ke wadde ni, dañƴo leeso fof an gadi naati aljanna. mo dañani leeso fof hayso gorko moƴƴo kono jeyge naati, cikkata ko leeso woni dewgal. ala, haqqillaji ɗi gartu. dewgal ko gilli e nandiral e paamodiral. hayso koye leeso mbalɗon yo jaam waalo pinon e gilli mon. won waaloɓe e leece ɓutti taw mbalani memodirde, mbalani gilli, ɗum ala hen. firti noon ko alay saago mbaɗen cultivé taw gilli ɗi, mbaɗen cultivé korsaka, mbaɗen cultivé e nehde pittali meɗen. tiiɗalla o e muusalla o fof so ari firtata men, ko muusi ko fof, ko faaɗi ko fof, ko dépasse o ronkana hande ko fof, woto firtu ko woni hakkude men ko, woto firtu aadi gilli ndi, woto firtu aadi ndi. ko jiiɗa galle kaari en ko fof, sa arti woto firtu ɗum hakkude ma e joom galle maɗa. annene gorko ko jiiɗa galle kaari en ko fof, sa arti woto nanggu ɓerde ma ndeeƴa mbiya ɗum ɗo hande ɓerde nde muusi wawa ñamde, pourquoi mi dañata, pourquoi ko min tan, holko saabi ko min, holko goya ha tampa ha momta guite maɗa, min dañata. somi yeeyi mi dañata, mi wonande biti kam mi ñobino ha hiira mi yeeyata, somi dawi jeere mi werti tabalam ha hiira mi yeeyata. so tawi ɗum hoɗimama, so ɓooyi a wontat goɗɗum. musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen ganduɗen caɗele so jeehi haɗe jottima yimɓe, neɗɗo ko ɗaɗi jogui ɗum. ɗaɗi ɗi noon wonko dogata e nder mum. ɗaɗi ɗi ko ɗi jogui neɗɗo, ko ɗi jogui kala sembe neɗɗo. sa yeehi ha on sembe maayi ngam miijoji aduna, ngam caɗele aduna, wattude haqqille mum e ko fulɓe mbiyata ko, mooro ko moorimi oɗon gandi ɗo ngeloba ñamata ɗo mbewa ne yiiɗi. kono noon so tawi mbewa wi ñamata ko ma heɓa tan ɗo ngeloba ñamata ɗo, oɗon gandi ko rewate. donc firti neɗɗo kala ko Allah rokki ɗum yo jagguɗon. ƴeewa goɗɗum noon ƴeewira ɗum jaam, wasa ƴeewira ɗum caɗele. caɗele ɗe keeway hoore ma, keeway nder ɓandu ma, keeway ɗaɗi ma, ha yirbinma. hay salidima e joom suudu maɗa ala ko mbawɗa hen haydara. hankkadi ka probléme uji ɓoli gonɗa hankkadi miijo yeehi ha haɓɓuma ha tiiɗi. ɗum woni hankkadi stress natanma. so stress natanima, a ñamata welma, a yarata welma, a lelata ko lelde hande welma. hankkadi an ala ko welanma so wona ɗum. so ɓooyi welanma tan ittat waɗanma soulagé tan ko ɗum, soit jara ɗum walla cimmoɗa ɗum, walla mbaɗa ɗum, walla jalta jaaha to. hankkadi kala ko wona ɗum an welatama. yaha ɓoyni mbasa hay gu, natta jogade gu sehilaɓe, natta jogade gu yewtere, natta jogade gu debbo ma, natta jogade gu hankkadi aɗa deeƴi tan
holko woni ɓernde ma ko kaari en ko il faut anen ɗum daña ɗum ɗo wontanma caɗele goɗɗe. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe koye cellal ɓalli gonɗen. ɗum tagi noon ciloyɗen mbiɗen holko ñawnata en. ko ñawnata en ko en dentoto ɗum. so en goni yinnaɓe en ngala kene rokka en ngala ko en rokka en ko jinnaɗen ko en ñawete en ñawat. en goni yinnaɓe enen pop en goni yinnaɓe hay goto e men ala ko en rokka ɗum ko yinna ko so wona natta e peeje goɗɗe ɗe ganduɗa sa haali yimɓe fof gancete. en gandi ɗum ko caɗele ɗon noon sa wi aɗa duuma ɗon nanɗe ma jiiɗe ma terɗe ma pop so ɓooyi a tongoto, so ɓooyi a ronkat wonde neɗɗo, so ɓooyi a ronkat famde hoore ma. ɗo neɗɗo yahata tafa iideji ñamirɗi ha natta wawde tafde, ha ronka wawde yaltinde konnguɗi moƴƴi, natta wawde miijade ko moƴƴi, natta wawde miijade ko feewi, o ustoto o dañani rafiji ɗi naata e makko koɗomo. kanko kala o wontata ko ñabbuji ɓoli. ɗum noon neɗɗo fof ene foti rentade haade mum yettade ɗon. so tawi en garti seeɗa alhamisa jawtuɗo hen noon musidɗo men haali abouba nayima no feewi ko fate banggue cellal. eɗen gandi reedu kala ko naati toon yaltata sowona tawa tuut walla a dol jaltoyɗa ɗum. segene ene jeeya ko ñawnata neɗɗo. nde tawno neɗɗo so tawi a yeehi hebloyade a nawi satalla ndiyam ko cetta woni hen. satalla ka ko seeɗa teni an ka kebliɗo a nawani sabunde, a nawani papier génique, saabu woni julɓe mbiyata kañum o kutara papier génique ko kefere jeeyi. la ilaha illallah, allahu akbar. ɗum tagi noon ene moƴƴi yimɓeɓe ɓe jurto no moƴƴi. momtade kay ne yamira, momtade ne janga, hanki sukaɓe oɗon gandi kalami ko il faut en ndewin ɗon. so en jeehi dow ladde dow wuuro e ceene, so jomum yalti gayni fofloro koye leydi, foflo e leydi ha ko woni ɗon ko iwa waɗa hen leɗɗe itta ha laaɓa waɗa kaaƴe yaha bolol mum. en gandi ɗum sa warñi no jogori watude fewata, hay sa ɓornima comci ma fewata. ndeke noon haalaka noon so tawi woni a yeehi nawɗa ko satalla ka ndiyam ɗam ko seeɗa, teni kadi jungo ma ngo ne waɗi cigineji ma ɗi, cigine ɗi ne juuti. a yalti a gayni a ala papier génique ko momtade jagga kayiɗo papier o momta ɗum ha ɗum laaɓa. saw sa leppini jungo no sariya wirata en ni, leppina jungo ma ngo aɗa dihal seeɗa kam, sa leppini jungo ma ngo ha gudde gonɗe jungo ma ngo muɓɓima, dihal kala tawata gasi. on sa wi ya wat ɗum beele ɗum laaɓa, jungo ma laaɓata, teni kadi awra o laaɓata, jungo ngo laaɓata. jungo ngo heddoto koye odeur luɓɗo jalta. aɗa mema ka satoyuji, mema looɗe, mema potuji, aɗa salmina yimɓe, aɗa ƴakkira ɗum guerte, aɗa waɗa foof. ayi ten taw ganda on soɓe jaltuɗo ko ñaw, o yalti koye reedu, o wona cellal, woni hen ko dogo reedu, ko ñaw wona cellal. ndeke firti ɗo ñaw goɗɗo ne heeɓe ɗon. sa yi ko wayno ñabbuji kewɗi teskede, ko wayno choléra en arde, holko heewi addude ɗum ko ñiddo ko wayno toɓoli gara inondation waɗa, walla ko wayno dogoreedu duumo e yimɓe taw addi ɗum ko ɗum, dogoreedu ngu tampina yimɓe, seeɗa yimɓe taw ko ñaw woni e nder yimɓe ɓe, taw joomum ko yarɓe diƴƴe ɗe moƴƴani, walla yarɓe ñamde ɗe moƴƴani, fof taw keɓɗa ɗum koye ma an hoore maɗa. ɗum waɗi noon neɗɗo yo won ceniɗo yo laaɓal ne moƴƴi e neɗɗo no feewi. tarode mo foti wadde sabunde, ne foti wadde papier génique, kayit génique ɗo. so joomum yettima waɗi ko waɗanno gañ itta kayit o momta ɗum ha laaɓa ha wiye ceer,
lawƴe jomum ha laaɓa waɗa hen sabunde lawƴo ha laaɓa fewnito hayso jomum warñi alata on probléme kadi so jomum yalti ceguineji mum ala probléme ceguineji hay a haɗaka yawa ceguineji kono ceguineji lawƴi ɗum ha laaɓa taw wona bottari yonti tan nangga jomuma lumba tan pofla tan ala no wayi gandirta tan sénare nde ne manki neɗɗo jogo birguel to sel wona e salliguinade o salligino o lawƴa koyɗe ɗe jiiya koyɗe ɗe o yaari koye leydi leydi waɗi kakte waɗi ƴitte waɗi foof ala fof ko ala hen leydi ndi ko leydi hannde somdi leydi hannde ne heewi mborosaji ko hen wonata saabu yimɓe mbaɗa hen foof kala ko mi yiɗani hen ala fof ko ruffitaki hannde leydi ndi somo salligino so salliginima koyɗe ɗe ɗe jaltinta tuundiɗo ko kaldi hal cetta o ittata o watta e hunuko makko o wiya mo sirƴe ɗum te ɗum mi yiyani fof mi anda ɗon hol jangguɗo ɗon hol jamiraɗo yo waɗ ɗum e sariya lawƴa koyɗe maɗa tan dihal keddoragal setta e koyɗe maɗa loowa ɗum e hunuko maɗa mbayan tirƴikinowni ɗum ƴewteɗe ɗon no moƴƴi ɗon ko hunde fonde ƴewtidede musibite ɗum ala e diine jangga kala e diine ɗum noon neɗɗo kala ko omo waɗa il faut yimɓeɓe ɓe gandine wonɗo poɗɗen sellude kadi wonɗo ñaweten taw ko enen ñawnata koye meɗen eɗen jinno yaññade e oɗon fannu kono ceerno haali arino to banggue hunuko ne jiya e nokku ɓurɗo ñawde e neɗɗo aɗi woni yimɓe kunuɗe e nder koko ceeki kono ko seeki ɗum ɓe ñamata tan ko hunde yorde ƴakkata ko mburu jorɗi ɓe ngolata ko ƴiye ɗe ɗon hankkadi no ɓe golini walla ɓe ƴakkata ko ƴiye hankkadi ndero seeko jiya gaɓule jomum nder seeko ha jomum yaltina ƴiƴam walla jomum socca rewa soccade coccorgal ha seeka nguru nder ɗakkude ndi nder to walla seeka gaɓule nder to ne yaafi seeka ɗum ha waɗa siroje ha yaltina ƴiƴam waɗa cire ɗeɗo gueɗe kala eɗen gandi so yaɓɓoyi so tawi waɗi infecté tan a daña probléme woni hunuko yaaha ha waɗa infecté ɗakkude ne ñawa ha waɗa infecté taw yettaki ñirede taw ko ɗakkudi tan taw kadi ɗakkudi waɗa ko cawli ƴiƴam an hoore maɗa aɗa tina sa soccima aɗa tina odeur ne yalta e nder ñiiƴe ma he odeur kamniɗo mettuɗo mo ganduɗa welani hay seeɗa ɗum ɗo fof ganda kadi hunuko ko ñawko hunuko ko safa ko woni toni ɗi saraji ɗi ne taƴa tan ɗum ɗo o rende pot o raɓat woɗɗe o rende pot walla o rende koppu walla o rende kas atta o raɓat woɗɗe wona nefde jomum ko rentade raaɓede ko rento wata rabde goɗɗo rento kañum woto raaɓede par ce que sa ñawi o ñawi onon foof gonta tan koye safara ko bone neɗɗo nefata neɗɗo rentoto gila rafeede ɗum woni gueɗe ɗeɗo gueɗal gongal ngal teskiɗen ko siwoji ɗi e satallaji dendaɗi ɗi siwo debbo yalta juulde nawa siwo lawƴa hen gueɗe ɗe yaltiri ɗe ha gasa lawƴata siwo o ni diyal cet kiriga rufat tan acca ɗon siwo cukalel ara nawa waɗa hen ndiyam te yimɓe hewɓe so tawi nawi siwo ndiyam ene keewi jagguɗɗam ndiyam mbaɗa e juuɗe men mbaɗa e kunu men lawƴa kunu ɗumen on gandi ko kalami ko lawƴa bone taw laaɓani te eɗen gandi ɗum ɗon ko ƴiƴam ɗam so ɗam are neɗɗo Allah ne haaɗi joomum juulde jaggude qur'ana wangade suudu Allah teddun ndu kadi hay joom galle ma yettotakoma ɗum noon eɗen gandi ɗam ɗon ƴiƴam ko ƴiƴam coɓɗam ɗam moƴƴani ko ɗam rafi ɗam yaltat so ɗam yaltani debbo o fewata kalɗe ɗam yaltani moƴƴani ɗam noon ɗam foti ko toppitede so ɗam yalti woto ɗam ganje goɗɗo ko alay saago noon yimɓeɓe ɓe duttito e koye mabɓe no moƴƴi battidotoɗen o jeeho koto banggue goragu hakkude debbo e gorko no gorko perdirta goragu ni debbo nene perdira noon ndewagu aɗa debbo mo yaha o perde ndewagu so tawi oɗon jiiɗi andude holno debbo perdirta ndewagu ƴeewa tan koko wayno yeeyoɓe koye men ɓe ni wowɓe yeyde koye mumen debbo jeewo hoore mum foof ñalawma foof omo wawi wondude e worɓe 10 ha 20 taw ala hen kala dokkuɗomo beelema hankkadi ko maayiɗo kanko kalis tan o yiiloto debbo ne yaaha ha o wara ndewagu makko hakkude makko e gorko makko taw hutorademo won e produit ji ɗi wowi hutorade o yaha ha ganduɗa so waɗani ɗin produit ji o wonata debbo gorko nene yaaha
ƴetta hannde poɗɗe garɗe ɗe mbiya hannde min oɗo debbo mi tampinanmo tan ɓayde ko joom suudam aɗa yara poɗɗe en aɗa jogo pompe ɗi gooti produit ji ɗi gooti hannde aɗa waɗa heen on produit on wawi jogadema kono tesko no moƴƴi e feral ga ko lekki ko poɗɗe mbiyete noon ɗen poɗɗe so tawi hoorema muusi a yetti ɗiɗi a sayni a yari a sella kono so tawi ñalawma fo aɗa yara ñalawma fo aɗa yara sa duumima heen fodde lebbi 6 ɗe natta ɗo wawde safrudema hankkadi docteur windantuma ko leɗɗe goɗɗe ɗe keewe ɓanduma haɗe natti wawde hankkadi ni elminde douleur woni muusalla gonowo e nder maɗa joni noon leɗɗe ɗe ƴettata beele jogoɗa gorago walla leɗɗe ɗe ƴettata beele daña plaisir hakkude ma e joom galle ma so wonti ma mbaɗa foyde manto en walla mbaɗa gueɗe goɗɗe en so tawi jogorɗa ko ɗen walla likkitaji goɗɗi ha mbawa jogade plaisir on likkit so ɓooyi o rokkanma ko sécheresse woni o yornete il faut dañoya likkit goɗɗo mo en hecciɗinma wona wasi hankadi an ndewagu maɗa go en rokkannoma hanki plaisir woni beelema hakkude ma e joom galle maɗa gorko one ko noon o yaha ɓooya guel ɗo butel guel o wisanno e makko guel natta wawandemo o ƴeewoya pomade on yaha ɓooya natta wawandemo o ƴeewoya poɗɗe yaha ɓoyɗe natta wawandemo hankkadi heewe ɓandu ndu o mayre haydara dillata e makko on wawi darnude kono leefat jawo darna hunde tinkiɗe seeɗa kono dargol ngol moƴƴata so jokkodirama tan rewat hen ko maniyade hankkadi o gasi o laaɓi o natti wonde gorka taw ganduɗa o dañani hay duuɓi 50 o dañani hay 50 wona hankkadi ni o dogui debbo o jippima leeso ɗum noon debbo ne heddori alay saago debbo ne kañumne watta e makko haqille so ala ko haydara so tawi hawri e debbo kañumne joom ndewago ne mawni e mum hankkadi watta kañumne miijade goɗɗum ɗo sa ala peeje ene adda caɗele hakkude moɗon ɗum waɗi eɗen jogui hen ɓatukuji kewɗi so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeje ɓataake men carika cellal ɓalli musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar en ñaguima e yafuya alarba hanki o won ɓataake goto ɗannungal mo jinnoɗen waddude hanki e ɓatukoji men Dewle hanki hawre yewtere nde taaƴi kono ma en gartoyo ɗon ɓataake so jomiraɗo haaji inchallah